ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ñawlena mbaygol lugge ñalbi hamdallahi pama junkore alhaji batu samba kuca bandiagara ɓoyande gojowela fulɓe nomo yela kon waktu yoni hatto ndulmaji dembe e ko taari ɗum kala ene jiya e gartide kabruji men teskama leydi sénégal to ɓooli kewɗi jippima ñalawma hanki o ganduɗa e nder diwana Kédougou wuro witengo Samba Ndiaye yimɓe ɗiɗo mbasi toon pittal men kame nokku biteɗo Passy to leydi Mauritanie ma en ketto kabruji men sawtu wala musidɗo meɗen haali Abouba to leydi Mali ba ndawa woni hoorejo leydi toɗɗaɗo ɗo saaha mo gonɗen kikiɗe hande o ma daro e yesso ɓesguji leydi ndi kala gam sudde jungo ma jogoro laamu ngu jaame kisala to leydi Guinée Conakry ñawowo biteɗo Alphonse Charlie waɗi mandade arrêt woni gardiɗo police kam e gardiɗo dadiɓe to banggue BRI to ganduɗa ko baɗɗo wonande adduɓe fitinaji mawɗi no fewi to kadi ko ɓen jeeyaɓe landa wiyete ko FNDC to leydi Côte d'Ivoire hoorejo leydi ni woni Alassane Dramane Ouattara ñalawma hanki o waɗi jilmum nokku biyeteɗo Somfora nokku biyeteɗo Simfora o hollitima watton lawol ngarɗugol no fewi ten kadi o holliti yidde makko ɗo tan e capantate goleru octobre yataw kamɓe kala ɓe gotanimo to leydi Niger so renaki Hamma Amadou jeetaki e ƴamoɓe lefol laamu ɗo tan lewru décembre caggal nde tugnogal lindi holliri kala tan dumbaɗo hitande jeetaki e ƴamoɓe lefol laamu musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen batake tintinde e batake siftinde ummorade e ceerno Djiby Sy ko lasrariyanke laaɓaɗo golle mum ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo leɗɗe bawɗo golle mum malaɗo wone ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy hutorto ko lasrari tawa kadi ene wondi e leɗɗe ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe cafroje fodde 13 rafi comiɗo e ɓandu neɗɗo ko wayno rewɓe wonduɓe e ellaji musɗi e rewɓe wuttoɓe e rewɓe deedi musoji yantude e rewɓe deedi tuƴƴoji e rewɓe kadi ronkuɓe sowade ha worɓe ronkuɓe ɓesnude kala ceerno Djiby Sy ene jogui kadi leɗɗe cafroje fannuji cafroje fodde 19 rafi comiɗe e ɓandu neɗɗo so tawi a yari ɗen leɗɗe maɗi jaltima ha laaɓa ko wayno ɓen wonduɓe keeceje musoje koyɗe musoje worɓe usraɓe goragu jippiɓe e leece ha e fiɗaɓe kala ceerno Djiby Sy ene safra yimɓeɓe hakkillaji mumen beñi wonduɓe hendu wonduɓe signere e yimɓe kadi e kala saaha yanoɓe barogal omo safra jomumen ha cella tawa kadi ko hatumeje e lasrari wondude e leɗɗe o safrata jomumen ha cella ceerno Djiby Sy ko neɗɗo newiɗo no fewi so tawi are makko kala no buudima foti no doole ma poti kanko ceerno Djiby Sy omo safruma ha cella hay sinno a ala hay mbuuɗu so yananama tigui tigui ka miskino Allah ala hay mbuuɗu ene jarnimo sodde leɗɗe makko e wadde gandal makko o safruma ha cella ha jiita hoore maɗa ceerno Djiby Sy ene andina dendagal bandiraɓe base makko mawɗo tawte ko toon Nouakchott laamogo leydi Mauritanie to jeere nettek sa ari ha ɗon so tawi a noddi 48 62 54 07 ma hawre almudo makko biteɗo ceerno Hamdou Ndongo walla mbaɗa 32 62 04 99 ko miñi koko almudo makko ne wiye ceerno Alassane Sy ko ɓen goni en permanence ɗon to base makko to Nouakchott udditowo kala subaka sanga 9h ha yetto 19h woni futuru so wonano ñande aljuma ko 9h ha midi ceerno Djiby Sy noon kañum joɗaki e kala saaha ko baɗowo jilluji mum e kala saaha ko nelateɗo ko nelanteɗo ko noddeteɗo omo heewi jilluji makko e nder leydi ha to leydi Mali ha to leydi Sénégal kala e oɗo saaha mo kalaten ceerno Djiby Sy ne tawe nder falde Sehil Baby ceerno Djiby Sy noon numéro makko ko goto wondemo e nder leydi ha caggal ɗiɗi kala ko numéro international o jogui numéro 47 22 80 84 e oɗo saaha mo tawede Sehil Baby kala nodduɗomo ma hemo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene wiye en badden danɗo faade makko
Mihindana bela yoro mi dakta bela. Ayo bela yoro mi daki bela. ɓatake siftinde e ɓatake tintinde ummorade e docteur Djibiso ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa docteur Djibiso ko labɗo reedu malaɗo wune laaɓaɗo golle muɗum docteur Djibiso ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ko wayno fibroma dogam sita ko wayno kiste e rafiji rewɓe ronkuɓe sowade e rafiji rewɓe wonduɓe ellaji musli kala docteur Djibiso le grand guérisseur ene safra worɓe ustoraɓe goragu e jippiɓe e leecce e fiɗaɓe kala le grand guérisseur docteur Djibiso ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol o hettete noon hawa anda rafi gonɗoɗa hawa yenana tigui rafi mo gonduɗa o rokkuma leɗɗe jaltina rafi o ha laaɓo safruma ha cella docteur Djibiso le grand guérisseur ene udditi base mum mawɗo to Djouma kala garɗo noon ha to Djouma to radio ŋatamare tawte to Djoum e to étage radio ngo tawte ɗo sa ngabbi ha 3e étage ma taw ɗon cabinet docteur Djibiso so tawi kadi a ari ha to Kidira to galle almasara to galle nder galle makko tawi waɗɗani Djouma mawka mo Kidira waɗɗani galle maire mo Kidira ma taw ɗon base docteur Djibiso le grand guérisseur Djibiso e oɗo saaha joni omo tawi tigui e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal so tawi a ari ha to legal Yaraha tawa kadi waɗɗani Djouma ceerno Hadi Niassa ma yiɗon étage goto ko 2e étage ko ɗon docteur Djibiso tawate kanko le grand guérisseur docteur Djibiso kala jiɗɗo ko ɓuuri ɗon labde mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko yidɓe hebde mo to banggue WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 70 85 72 47 docteur Djibiso le grand guérisseur ene wiye on yen baddu danɗo faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde nogas e joyi silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kabruji men ɗemgala pular hoorejo suudu men SAS woni docteur Abdourahmani Ka ɓuɗandirede gajjel ka ne jogori wadde jillu mum toon to leggal Guédiawaye taw kadi koto lycée Lima Moulaya ɗum noon oɗon ñalawma wonata ko ñande dimanche woni tan ñande nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ɗum noon wonata ko alet paɗoɗo hen no sanga 17 h ha fayenma 18 h pelle kewɗe taw kadi ko pelle fulɓe jiyaɓe e dande maayo ha e dow jeeri kala ma tawtore taw kadi ko ɓen jeeya sababu ardemo toon gam yidde jaɓɓade oɗo hen société biteɗo suudu men taw ko hakkude ndema e awa e gaynaka ɗum noon oɗo saaha mo gonɗen kala gonɗo e Dakar ha tenti e Guédiawaye ene wawi wattude haqqille mum to lycée Lima Moulaya taw koto Guédiawaye ha joni kabruji men e ɗemgal pulaar e nder leydi Sénégal ma en gartoɗo hen boros mo hinde coronavirus no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal subaka hande o testama testaɓe noon koɓe nogas e tato tawa enen gondi e oɗo hen boros hen jeeɗiɗo ko tumanoɓe enen jokkodiri e wondunoɓe oɗon ñaw hen sappo e joyo taw kadi ko raɓaɓe andaka rabɓe ɗumen hen goto itti oɗon ñaw koto bowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne nogas e jeenayo keeɓi cellal mumen subaka hande o kooti galleji men sappo e jeetati ne tampine tawi e cuuɗi safara kono kadi teskama oɗo saaha mo gonɗen ñabbuji ɗi gustima no feewi e nder leydi Sénégal koye Sénégal keddoɗen jeeyi sababu ha kene fota wonde e kala temedere sa limi en capanɗe tato neɗɗo koko jooɗi gollaki e nder leydi Sénégal taw jeeyon sababu koɗo hen boros caggal nde gollorɗe keewi guddi demuɗe mumen gam haɓade oɗo hen virus biteɗo coronavirus ko ɗum jeeyi sababu hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ñande nogas e jeenayi yanduɗo hen ɗo gonɗen hawrata koye talata paɗo o erima wonande jagorɗe makko kala kamɓe ɓen joguiɓe gollorɗe privé kamɓe
kame public kala kambe kala ndebe mbadata batu taw nganda ko batu mawdo na fewi ngam yurnitare do sa mo gondena peje battade ngam a jellide a faggundu leydi Sénégal ha joni koye Sénégal keddorena hoore jo leydi Sénégal tijjaɗo ñande a jango e ɓawo jango kala woni tan oɗo hen weekend toon to Touba ngam kadi waɗoyde ziyara muɗum e yettinde duwuji mum faade toon to Touba ngam Touba wonde heɓanade oɗo saaha mo gondena maggal Touba ngam mawninde wonande iwgol Cheikh Ahmadou Bamba toon to Gabo artuɗum e nder leydi Sénégal ɗum no waɗata ko jeegoma lewru fandu ɗum jeeyi sababu hoorejo leydi ndi ma o yaha toon tene kadi ma o yaadu e joom suudu makko ko wona ɗum ko noon won e toɓɓe tati ha ɗiɗi ene cabbimo toon ko fate banggue hôpital moderne mo Touba wonno e mahade kene fota wonde temedde tati leeso kono ne kadi ko fate banggue ndiyam taw ko cetal tammingal ONAS taw kadi ganduɗa ko fate banggue ndiyam jarteɗam e Touba yo gay nokkuji ne ngakki toon taw kadi ganduɗa oɗo henna hôpital ponnoɗo gasde guila tan hitande ujunaji ɗe sappo e jeenayyi hawɗo saha mo gondena suwata o gasde ha joni koye wuuro Touba keddoɗen toon to Touba taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo Sirigne Modulo toon to Ngabo kam tigui hanki sakti konngudi mum o holliti wonande Sirigne Mountaga Mbacké kam woni khalifa mawɗo hokki yamirore wonande oɗo saha mo gonɗen haaɗi oɗo hen biyeteɗo Sokhna Aïda Diallo gonnoɗo joom suudu Mbecco Thiouna woto mawnin maggal toon to Ngabo koko haɗa no hikkani walla ni no comme rowane ni ko karanoɗo nonne kadi hikkay hoore mum ko karaɗo caggal kay nde o yeehi toon to Mali sodoyi nayi makko ha heewi ngam addude wallidde ko fate banggue ngal ɗon maggala ɗum noon ko caggal tigui nde fitinaji ngari ha tenti yogay o jogi makko e kala saaha ɓoccittoɗi e nder groupe aji makko kanko e almuɓe makko kala ɗum noon hanki o holliti wonande ɗin hallaji jaltuɗi almuɓe makko e goto woto jaabo hen kono kadi yogay o jogi makko goɗɗi jalti ko ɗum jeeyi sababu oɗo saaha mo gonɗen kanko on biyeteɗo Sokhna Aïda Diallo gonnoɗo joom suudu Mbecco Thiouna oɗo saaha peccuɗo yoga e almuɓe nawi yoga e almuɓe ko Serigne Sali woni ɓiyuma Mbecco Thiouna ko ɗum jeeyi sababu oɗo saaha mo gonɗen pecce mawɗe gonɗe toon kanko tigui haɗa kala kene wiye activité ji ko fate banggue maggal Touba wotto ɓatto ɗum ni ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to Kédougou wuuro witengo Samba Ndiaye ne tawe e nder diwan Kédougou toon noon ko yimɓe ɗiɗo mbasi toon pittali mumen ɗum noon ko hanki jeeyi sababu ko jamguela ƴiwonde joom galle kame ɓiyum e joom suudu mum kono noon yalti hen aduna ko joom galle o kame ɓiyuma joom suudu makko noon gañima gañande musi no fewi nawama to cuuɗi safara taweteɗi toon to Kédougou taw jeeyi sababu mum koɓe ɗaninoɓe jamma ko jamguel ƴiwonde yani e mabɓe ha joni keddoɗen ko yoɗon fannu toon to nokku biyeteɗo Passy noon ne tawe e nder commune mo Foundiougne région mo Fatick toon ne kadi ko toɓoli garno toon hankiɗi jeeyi sababu yaltude toon aduna yimɓe ɗiɗo hen goto yarano ko duuɓi nogas e jeetati o wiyeteno ko Papa Gueya Ndawa wonno inde makko kame debbo goɗɗo jarana doyde comci mum yani koye rigol walla ni yani tan koye cangol ndiyam nawori ɗum kamɓe ɗiɗo kala ɓalli mabɓe ne tawe to morgomo Passy oɗo say wiide wonande maire wuuro Passy woni biyeteɗo Pape Amadou Cissé kam holliti ɗen gueɗe ha joni keddoɗen koye ɗeɗon gueɗe to leydi Sénégal ha joni so tawi en jeehi ha toon to Mbobos noon ko nokku taweteɗo e nder leydi Sénégal toon kadi yiitama toon ɓalli taw kadi ganduɗa ko yimɓe tato ɗum noon ko caggal nde yiita ɓandu suka gorko goto jaranoɗo e duuɓi sappo e tati ene ɓorni t-shirt danejo goto kame pantalo ɓalejo ene humba e ndiyam ne hippi taw kadi ɓandu ndu ne boni ha gasi ha laaɓi ko ɗon tan noon yamira yo ubbe caggal mum noon ɓalli tati goɗɗi jiitama ɗon e ngol ɗon cangol ne ko ene komba oɗo saha noon ɗon ɗo Rebos ɗon ɗo Mbobos loskoji nani hen Mbobos noon ko nokku taweteɗo e Dakar hakkude Malika kame Kelma Sara walla nden nokku ɗo Mbalis Rufete ko ɗon ɓalli mabɓe tawa kono kadi oɗo saaha loskoji ene jokki hen ha joni
koye ɗiɗona ɓalli keddorɗena toon to sali noon toon to Mbour tonne kadi ko ɗeɗona caɗele ɗiɗon tanaji mbaɗi toon toon to Mbour woni tan toon to sali ko debbo goto koɗo mo jeeya kay nder leydi ndi ko ɓandu mum yiita e nder galle mum ne yalti aduna ko ɗum ko suka gorko goɗɗo onne kadi ko mécanicien kañumne koko fiya laaɓi tawani maayi ɗum noon oɗo saaha mo gonɗen loskoji nana jokki hen to sali hanki kene fotto wonde worɓe tatto nanggama toon ɓe nanggaɓe noon ɓe nanguira ko droka hen goto e mabɓe joguino ko 15 kilogramme goɗɗo o kene fotto wonde 16 kilogramme goɗɗo o ko 25 kilogramme kamɓe kala aɓe tawe e juuɗe dadiɓe oɗo saaha mo gonɗen ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to Ziguinchor maire wuuro mo Ziguinchor woni Abdoulahi Balde holliti beele mum no feewi gam hebde coppre jonɗe no feewi haɓade kala ken wiye yolayri oɗo saaha taweteno toon to Ziguinchor caggal to ɓooli jippinoɗi toon heeɓi kene wona 350 million koppreje France CFA ko fati banggue inondation bannoɗo toon gam sodde moto pompe kam e yoga e kaɓirɗe oɗo saaha haɓade kala kene wiye yolayro goto kala kene wiye yolayro ha joni koye kabruji men e leydi Sénégal keddoɗen oɗo hen biyeteɗo Rango taw kadi ganduɗa ko gonnoɗo jiɓɓinannoɗo jewte to Sen TV oɗo saaha joguiɗo gueɗe mum to hôtel Timis ko toon tigui yuɓɓinno soirée muɗum ɗum noon koye sanga état d'urgence mo leydi Sénégal gam haɓade coronavirus kanko noon o yaɓɓi kuulala biyeteɗo Fatimata Bari ɓuurandede Rango hanki noon darima e yeeso ñawori gam ñagade nde wawata accitede so tawi ko dow sarɗi kono ñawowo wi ko hay ñetti jaɓani o wedditama toon to kassomo Liberté 6 caggal nde o yaɓɓi kuule leydi ndi jagorɗo kalfinaɗo ya garamo leydi Sénégal bati hanki hakkude mum yogay dognoɓe werla kame heedanɓe dognoɓe werlaji yiddema koɗo saaha mo gonen ko haɓade kala kene wiye accident ji e nder leydi ndi kala waddi hen noon kuule mawɗe no fewi oɗo saaha gam darnude wonande cate oɗo saaha heblude wonande dognoɓe werlaji taw kadi ganduɗa ko dognugol men wona dognugol pewgol no fewi nde yimɓeɓe kala mbawata wonde e peewal oɗo saaha mo gonɗen ko wona ɗum ko kala joguiɗo permis taw kadi ganduɗa wona neɗɗo keptinaɗo ko fate banggue dognugol oto ma nawe e nokkuji dognirɗi o arti kadi ko fate banggue auto ji bunƴi no fewi dagannoje leydi Sénégal guila tan hitande ujunnaje ɗiɗi e joyyi laamu wadde yiɗino ittude kene fotta wonde ujunnaje ɗiɗi e temedde joyyi oto ko noon dañi hen caɗele mawɗe no fewi kono warti hen no fewi wolliti oɗo saaha mo gonɗen laamu ngune haaɓo yogay auto ji taw ko ganduɗa ko ñawɗi gam haɓade kala kene wiye accident e nder leydi Sénégal to Kolda wonande safroɓe fina tawa kame safroɓe safruji kesiɗi waɗeɓe kamɓe kala ɓe mbaddi jonde taw kadi ganduɗa jonde nde ko jonde kaldigal kame gosnodiral miijoji gam haɓade oɗo saaha mo gonɗen ñaw teskaɗo toon to Kolda o ñaw teskaɗo toon to Kolda ko ñaw biyeteɗo anémie woni tan neɗɗo gustotoɗo to banggue ƴiƴam no fewi taw kadi ganduɗa saboto ɗum ko ngakkugol haaraduru to banggue nayeɓe kame sukaɓe kala ɗo saaha ɓe mbadda gooɓe juule holno ɓe mbaɗata haaɓe mbawa yaltinde yimɓe e caɗele Sénégal najo goto biyeteɗo Maguette Mbayya jarowo e duuɓi 36 toon to Gambie kam tigui duppani wuuri hewɓe noon tumimo ko chinois goto mo liggotono e nder bateau mum kanko noon woni capitaine bateau kono kadi hewɓe kolliti ko duppaɗo hewɓe kolliti ko accident kono noon oɗo saaha ɓandu makko ne tawe omo wuuri noon ɓandu makko ne tawe omo tawe toon to hôpital mo Banjul porte parole mo gouvernement mo Banjul kam yaltinoma hanki o holliti oɗo saaha mo gonɗen noon loskoji ne hen kono bateau mabɓe o heɓano yamirore gam awde e maaje kaɗɗe leydi Gambie ko wonde kala ma en gartoy hen so en keeɓi ko ɓuuri hen yajje to leydi Mauritanie Rali Abouba jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr ko noon tigui kabaruji men e ɗemgal pulaar nder leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani ko hoorejo leydi ndi alkamisa hanki kikiɗe o arti e nder Nouakchott lamorgo leydi makko o ummiri noon koto Guinée Bissau caggal kay nde nando makko sehil makko hono Oumarou Sissoko Mballo ndi noddunomo bisminoma kay yo aro tawtore manditare watore 4 e jeeɗiɗi o lawol ko leydi muɗum hemno en
indépendance kono hino tawto yedde don cifondirde mawdi no fewi cifondirama hakkunde leyɗele ɗiɗi kiyede hanki wona Mohamed Cheikh Al Ghazouani arti e nder Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie kezoɗen Sénégal naɓe jonɓe no fewi gurnoɓe nder leydi he ɗiɗo duuɓi kala ko nder leydi Mauritanie ɓe gurno yo koye mabɓe ko awoɓe ɓe hen ko ñotoɓe kamɓe noon ɓe pellitino tigui e daroɗe lewru septembre yo koye mabɓe pellitino ƴettude laanil taw koye ɗen suuɗeru yiddinade to leydi Espagne taw kadi ɓe jinno nasirde koto Las Palmas ɓe ƴetti laana mabɓe noon koye daroɗe lewru septembre ɓe ponno wadde ko balɗe tati e lawol ɓe jettode e nder leydi Espagne kono hollirama ɓe mbaɗi ɓe majji e nder maaje kadde ɗe fodde balɗe sappo eɓe donki fodde balɗe sappo eɓe donki yitude e lawol e oɗo saaha joni noon hollirama tigui ɓe jiitama ko famde kala fodde sappo e nayo neɗɗo yiitama ena hawri hen ila jallana ka noon embarcation mabɓe kamɓe kala ɓe gonno ko fodde capanɗe jeegom sagata e nder mabɓe noon tawa hen rewɓe tato e nder ɓe Allah dandi ɓe noon hollirama tigui oɗo biteɗo Guygi wondude e rewɓe tato wonɓe kanko Guygi o noon ko passé woni tigui nawowo yimɓe caggal leydi e wondude rewɓe tato wonɓe e oɗo saaha joni ɓe Allah dandi ne tawi e nder Las Palmas e nder kamo Croix Rouge ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen to leydi Mauritanie kettoɗen ha joni jehen to Rosso Mauritanie to Rosso noon dadiɓe to Resso noon dadiɓe zanduɓe hinde gendarmerie ɓe pawi juuɗe mabɓe to PK10 nonɗo mabɓe goto gendarme tawa ko dartonoɗo e kala saaha nangude hoɓɓe ne itta ɗum to wuuro Rosso ngone walla ɗumen ha no natiri e nder Nouakchott kanko noon nde o teeɓa to PK10 mo Nouakchott mo wone oto makko mo jolni hoɓɓe hen tato ko guinenaɓe hen goto ko Sénégal najo keddiɗo o ko malinajo hay goto mabɓe noon ala kayida tokkude kay yamirore nde wawata nadde e nder leydi Mauritanie kanko gendarme o noon e oɗo saaha joni o wattama e juuɗe brigade gendarmerie tawa ko brigade régional mo gendarmerie mo Rosso ha joni ko Rosso taweɗo ɗon teska noon ɗeɗo balɗe kala bakka tawowo tawateɗo to maayo Rosso tawa kadi ko taccinowo otoji camion ngaji e yimɓe hakkude Rosso Mauritanie e Rosso Sénégal oɗon panɗo on bag noon oɗo ɗeɗo balɗe kala ko panɗo musɗo no fewi hollirama noon saabu panɗo on noon saabima tigui ha embouteillage kewɗo waɗi to banggueji ɗiɗi kala otoji kewɗi ya garta panoɗi Sénégal e ummotoɗi Sénégal naata leydi Mauritanie kala e oɗo saaha joni nana gaari dande tufde ɗo tawa kadi ko fadde hande bago panti kala ɓe mbawa nadde e waɗa ya garta won hano hannis ni hollirama noon ɗeɗo balɗe kala mécanicien ji noddama nana ƴuuri kono ko ronkuɓe yitude pano oɗon pano noon ne teska tigui ma saabu perte mawde no fewi wonande société halfinaɓe ko fati e gestion oɗon bakka koto tig zigza paden halfinaɓe ndenka e kisal wiyeteɓe les consommateurs wuuro tig zigza ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e tonuji ɗiɗi marchandise uji ɗi happu mumen gasi e ɗi cuytuɗi yoga e marchandise o hakkude médicament ji e gueɗe ñamateɗe ɗen marchandise uji ɗi ɓe kepti noon alɗa ɓennude ɗo kanji kala ɗi duppama yesso hakim tig zigza ɗi duppama hen yesso hakim e yesso autorité ji administrative e yoga kay e yimɓe taw ko gollotoɓe e ministère du commerce. Ghali Abouba to leydi Mauritanie hoorejo jagorɗo e leydi ndi Mohamed Wuld Bilali joɗodima e subaka hande o ambassadeur union européenne taw ko yilliɓe nder leydi Mauritanie ngam ɓeydade jokkodiral faggudu hakkude leyɗele ɗiɗe ha tenti ko fate banggue aw e maje kadde leydi Mauritanie to Mauritanie tawari wonande aynaɓe taweteɓe to Boutelmite kame irkise ne tawi nder fanle trasa ɓe kolliti kulhuli mabɓe oɗo saaha mo gondena taw ko aynaɓe gueloɗi ɓe kolliti won ñaw keso jilliɗo wonande gueloɗi taw ñaw o wonata koye hoore ɗum no ɓe irima laamu leydi Mauritanie nde wawata walludeɓe oɗo saaha mo gondena ko ɓuuri yawde e yaccade al akhbar to hawdila harbi teskama hanki sukaɓe tato jolima toon taw kadi sukaɓe hen goto ko hen woni hen goto ko duuɓi sappo ɗiɗi heddiɓe goto e mabɓe kala ko duuɓi sappo e goho ɗum noon waɗani nokko biteɗo Golba kay commune mo Hassan El Ahmed e nder wonan e nder diwana Kobni caggal nde jagoɗɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jaccino laamu holliti kikiɗe hanki o to ɓooli hikka ɗi jeeyi sababu yolaru hewndu wandu e nder leydi Mauritanie sen giwi to leydi Mauritanie Guinée Bissau hanki yuɓɓini taw kadi ganduɗa ko manditare leydi mum ngol noon watti 49 e jeeɗiɗi lawola koɓe mawnina taw kadi ganduɗa e gartugol Oumar Sissoko e
mbal woni hoorejo leydi ndi dow teddungal hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall wona wani goto lawol innira toon hoorejo leydi Sénégal Macky Sall hoɓɓe arɓe toon noon comme Nigéria hoorejo leydi ndi Burkina Faso Christian Kaboré Macky Sall hoorejo leydi Sénégal Mohamed Ould Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie to leydi Mali Bandawa woni tan président par intérim kam darato kikiɗe hande o yeeso ɓiɓɓe leydi ndi kala suuta jungo mum wonande ma jogoro leydi ndi Jame Kisala kame potala kono noon gila subaka koye kaldigal wonno taw caggal yinnodeɓe kay guila kikiɗe hanki o beele kane wiye kala oɗo hen saction wonande mo CEDEAO waɗe dow mabɓe nde mbawata ittede woni embargo nde wawata ittede ha laaɓa ha wiya ceera hay so tawi woni kam nelaɗo CEDEAO oɗo saaha ne tawi toon ñalawma hanki o noon wo dañi tigui joɗoɗade e bandaw hay so tawi woni ko 45 minutes caggal mum kadi wo joɗodima e colonel Assimi Goïta minute aji jonɗi no fewi gam yewtide mabɓe oɗo saaha yiddeɓe ko jaam duumiɗo nde artata e nder leydi ndi yidde CEDEAO kadi ko ɓuuri yawde yaccade oɗo saaha mo gonɗe nde hoorejo jagoɗe toɗɗete taw hoore jagoɗo wonata militaire siftinde on bandaw ko militaire hay so tawi woni ko jaaɗo foftode mum kono kadi cikko makko ko militaire oɗo saaha mo gonɗen dirguiɗɗo laamu Ibrahima Boubacara Keïta ɗum noon ɓe jiiɗa yiide wonande kay gono hoorejo jagoɗo wona militaire ɗum noon so tawi ko ɗum ɗon tan goɗo hen ko fate banggue embargo leyɗele ɗe kala ko mbaɗi ɓe koko jokkata ɗum noon oɗo saaha haqqillaji kala ketti toon to leydi Mali o saaha mo gonɗen to leydi Mali kedana joni ko fate banggue parlement union taw kadi ko francophonie ɓe erima wonande ɓen biftiɓe walla ni jagguɓe oɗo hen biteɗo Soumaïla Cissé ne mbawata cidde ɗumen ko ɓuuri yawde e yaccade caggal nde waɗi toon lebbi 6 haɗo ɗo gonɗen ala taw ko heeɓa e makko haydara ha joni koye Mali keddoɗen ma en kal ko fate banggue toon to Mali ma en kal ko fate banggue Sidiki Diabaté wali jamum gadiɗo to kasso mo Bamako caggal on balɗe ɗiɗi nde o mofta toon to police mo BIZ ko fate banggue loskoji caggal on hanki nde o dari yeeso ñawore koɗon tigui weddat to kasso ɗum noon ko caggal sukade biteɗo Mamadou Sata woni sehil makko caggal kay nde o dubbi nde o waɗi muma gueɗe ɗe caggal nde waɗi muma gueɗe ɗe joɗani ko fate banggue wonande buhe mum e ɓurti taw ko cumrama ɗen gueɗe kala ene hen kono noon kanko nalanke jimiyanke ngana wo yelte deƴƴere makko hanki wo holliti oɗon suka debbo kanko tigui luwanno ɗum appartement baɗɗo fayida ala kala ko alano e oɗon appartement wo joɗima noon lebbi jonɗi no fewi wo yahani toon caggal mum noon on suka debbo hollitimo wonde ko cowiɗo wo holliti on o wawata jeydi ɗum o caggal ɓe joɗima dumunna juɗɗo no fewi ɓe jindirani caggal nde on ari yimo dañi tigui fitina dewɗon ha woodi ko ari hen nde koreji on pilmi ɗeɗon ɓortande neldimo gone waddemo chantage ñande kala ne mbiyamo yo haalisa ara ñande he gotel noon o sali o wonta neldu haalisa ko nden tigui ɓe publie ɗum e nder réseau sociaux ha yetti wonande fedde daraniɓe haqqe debbo e nder leydi Mali ko ɗum jeeyi sababu oɗo saaha mo gonɗen caɗele ɗe o jogui to Guinée Conakry juge Alphonse Charles kam tigui waɗi mandat de arrêt woni directeur de la police judiciaire biteɗo Fabo Camara ene wonde commandant de la brigade BRI biteɗo Mohamed Lamine Simpako kamɓe ɗiɗo kala oɗo saaha ɓe tawi juuɗe saabi ɗum noon ko addudeɓe fitinaji mawɗi no fewi e ɓen seppannoɓe kala saaha woni cotol biyetegal FNDC biyeteɗo Cheikhou kame Ibrahima Diallo ɓen noon ala ko mbaɗi ɓe nattane galleji ɓe noon ɓe jamiri dadiɓe yo kelɗin galleji kala ko gonditon bonno guila e teleji hay frigoji ala kala koɓe ɗacci ɗum jeeyi sawa ɓe naggama oɗo saaha ɓe tawi juuɗe dadi ɓeɗon ardiɓe ɓiɗon policier ɓe to Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara yilloyima to nder leydi to nokko biyeteɗo Simfora o holliti lawol ngarɗugol ngol jogori wadde hakkude Simfora kame bois filé ɗum noon ko oɗo saaha mo gonɗen ma o dar hen darde fayde no fewi kono kadi o holliti Simfora naɓe darde darde tinde langa ñande 31 octobre ya taw tan onon kala oɗon cuuta juuɗe mbiyana Alassane Dramani Ouattara persida ko toon tigui waɗa jabtade wonande landaji lundo kala ala ko hediniɓe ten kadi o holliti ala ɗo woni place Guémou Soro so wona tan e nder kasso koye ɗin kassoji
sappo e joyo wonande yadiɓe guiyam soro ɗaccitama hanki en tato ko sarɗiyankoɓe gonno kono kadi kamɓe kala ɓe ɗaccitama dow sarɗi oɗo saaha mo gonɗen siftindona wonande guiyam soro gonnoɗo gardiɗo sur sarɗieji leydi ndi oɗo saaha kaɗaɗo artude nder leydi ndi mbaɗaɗo mandade are so tawi jaggama koko dummete kadi dossier mum waɗa banggue haɗa tigui jeeyede e sumgoji gonɗi e yaade ɗo tan e dumunna seeɗa to Nigeria commandant des groupes terroristes Boko Haram kam tigi kame rewɓe nayo kañumen tottiri koye men armée leydi ndi ɗum noon ɗum waɗi koto nokku biteɗo Lafiya Dole caggal noon gila tan ñande sappo e jeeɗiɗi nduɗo lewru ha ñande nogas e tati nduɗo lewru toon to nokku biteɗo Lafiya Dole kam e nokku en tawe nder état mo Borno e nokku biteɗo Yobbe kame nokku biteɗo Taraba ha fema to Adamou Wa caggal kadi nde ɓe tolniri toon bomboje gulɗe jaw ha ganduɗa kala joguitiɓe arméji ronkuɓe wonde toon taw ko pelle ceɓitiɓe yoga hen jaltino ko kala mo dañano kam oɗo saaha jukkima toon ko ɗum jeeyi sababu kankon commando jiyaɗo e Boko Haram kamɓe rewɓe nayo dokkiri koye mumen armée leydi ndi to Nigéria keddana joni toon to état mo Borno ko gorko jarawo e duuɓi 60 kam tigui hanki wedda kaso mo Borno saabi ɗum noon ko waddemo viola suka debbo walla mbiyen cukalel dewel jarowel e duuɓi joya to Niger Hamma Amadou Lundiyanke ngana gonnoɗo gardinoɗo sur sarɗeji no leydi Niger jogorani jeeyede sungoji baɗoji ñande nogas e jeeɗiɗi lewru décembre e nder ndeɗo hen hitande jeeyi sababu noon ko caggal ndewo tumano ko fata banggue trafic bebbeji ɗum noon wonno ko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ndewo taƴana hitande e kaso caggal mum noon tunorgal leydi ndi hollitino kala kay meɗɗo dumbede kene foto wonde hitande ƴamata haale fo laamu e nder leydi ndi noone kadi ardata ko landa laamu ɗum noon koko jogori addude fitinaji caggal kay nde yaadiɓe landama ko kolliri kamɓe kala koɓe darotoɓe so wona o jeeya e sumgoji to erde Congo batu hanki taw ko batu fedde gotago windere Kuccam Ɓoggi Karalle Félix Tshisekedi woni hoorejo leydi Congo e rima wonande fedde gotago windere nde Congo yaafete ñamare mum caggal ɗo saaha mogoɗen caɗele mawɗe ne teska to leydi Congo gam haɓaji Covid-19 to Gabo gonnoɗo jagorɗo public ko fate banggue yoga e golle boliya ngara taw kadi ganduɗa o sifodirno ɗum koye gollorgal leydi Italie biyetegal Serekona caggal noon teskama omo dirtini kene foto wonde milliard uji 4 koppareje franc CFA taƴannoma ene lelo duuɓi nogas e kaso waɗi toon kene foto wonde kene waɗi toon e nder kaso e kene foto wonde lebbi jonɗi no feewi oɗo saaha noon o accitama kanko biyeteɗo oɗo hen biyeteɗo Ngabi accitama hanki toon fa amande kene fota wonde temedere million koppareje franc CFA caggal nde waɗi 54 lewru e nder kasso to Sud Soudan Union Afrique walla mbiyen tan Sud Soudan wonande fedde gotago windere yaltini cimta ɗum ɓe kolliti ɗo tan walla mbiyen hitande ujunnaje 216 ha fenma hitande ujunnaje 20 kene fotta wonde 36 million koppareje dollar ko ɗum woni ko loni ñamluno o wonande Sud Soudan ɗen koppareje kala natani keesa leydi ndi koko itta ɗum jeeyi sababu Salva Kiir hoorejo leydi ndi rewi wonande jagorɗo kalfinaɗo finance caccitoɗen to leydi France tonne kadi ko attaque waɗi subaka hande o taw kadi jomum jogui ko laaɓi gañi yimɓe ɗiɗo ɓe noon ne tawe cuuɗi safara toon to Paris taw kadi woɗɗani nokkuɗo wonno jayde Charlie Hebdo on noon baɗɗo ɗum oɗo saaha omo tawe e juuɗe dadiɓe o jaggama kolen keɓani holko saabi o waɗiri ɗum ɗon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno komin tonga noon kabaruji men garanden kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranen